so ɗum yalti ko mbiyatmi enen ɓiɓɓe fulɓe ɓe pati kulen en natti se en nangama eɗen kula haalde en natti se en mbarama eɗen kula haalde en natti se en uddama eɗen kula haalde en natti se en mbiyama eɗen kula wiitade enen ka hunde fof en cuusa joni ka pullo fuu mo jiiɗa no deƴƴi no nangi hunko muɗum no hula fay haalde ñanden tan won nangaɓe ɗo en jii fa jalti wala fof cuuɗo haalde en mbiyete ko weeli en fof neɗɗo yaltan yenna en wiya en fof wiya waɗan en ni wiya waɗatan en ni wiya waɗan en ni fay goto no hula yaltude haala so wona e leñol fulɓe ngol Bamako Mali ngol na Bamako ɗo mi yiyay ɗo ɗum woodi ɗo kajaɗo fof yaltan wiya en ko weeli ɗum yenna en hulɓine en guido en wara en udda en nanga en tawa enen ko en fof eɗen kula haalde mo jiiɗa fof no deƴƴi no moggi suudu mum no wiya so haali fof kanko nangete so haali fof warete so haali fof watteni so haali fof watteni kaza kaza ko mbiyatmi tan sakiraɓe fulɓe en kuuli en cuusi fof ko gandi en ko en daɗata so en jaɓini pelliten ndaaren itten torra e meɗen gadduɗo torra e meɗen fof itten torra e meɗen so jomum diina wi so goɗɗum wi so torra waddata e meɗen eɗen mbawi darade kuccite e muɗum cakkoɗen waddude torra e meɗen wona a donso wona a goɗɗum ko taweɗa fof so torra gaddata e me amin min kaɓa e ma min cakko so laamu odu waɗi ko gasade kolliten ɗum ko enen laamiɗoma ko wajibi kañum bullitotoɗa ko kamɓe kokketen lampu ko kamɓe gollidirten ko kamɓe laami en ko enen du laamoto par ce que laamu ko Allah hokkata mo yiɗi hannen kamɓe janggo no wawi taw o enen no wawi taw min kaalo o no wawi taw e goɗɗo woɗi patikule en haalande ɓe kamɓe laamiɓe en ɓe gooma kolliten ɓe ballen ɓe yalla jam ɓe deƴƴata no warta e leydi meɗen ndi so wona ɗum tan gasta en taykima hande iwde avril 2022 warde hande avril 2023 gueɗe kewɗe natti haalede fay goto no hula haalde wona tabital pulako wona tampini pulako fu no hula haalde fu deƴƴi natti haalde saabu en nani aɗa andi ko hulɓintaɓe kono anda ko miilade deyanko waɗa no miilade nangete na miilade warete na ɗum wonko haali na wonko golli ko hulata so haali yaltete prévu no joga hollete ɗum waɗa ɗum goɗɗum donc no hula haalde par ce que si haalaji fof en nani woɗi eɗen mbawi wiide tan tabital pulako e hoore muɗum so tawi no hula haalde ko pulako woni waɗede ko tabital pulako jaati no wawi laɓɓinde en hollita wiya kanko no hula yalti ɗum ko fina tawa woni golle muɗum ya hinno wo fina tawa muɗum nodda tumbuɗe e kore fiye bagge e cereli mboma fa cawta pulako ono wawi darde waɗa hono coordination goɗɗo na walde wonde darontone leñol ngol haalore ko leñol ngol woni waɗede tawa pati tugoɗen dow yimɓe huloɓe haalde dow yimɓe ɓe killaka ko gatteɗen dow yimɓe so fay militaire goto fergueke jaltinan communiqué kasa fulɓe sappo noogay capantato mbarama no kula haalde ɓe natti wawde ardade en kana accude ɓe ardo en par ce que ɓe wona enen ɓe ardi ko ɓe ardi en anda no haani so bonande heeɓi e leydi wari e leydi jalten kaalen so militaire heeɓi torra jalten kaalen so bamaranke heeɓi torra so pullo so kaaɗo jalten kaalen mais so pullode heeɓi torra kam tilsi jalten kaalen mais joni ka en natti fay so yaaye général kiɗɗo maayi en gaɗan communiqué mais so fulɓe capantato mbarama sosoɓe fay goto haalata so fulɓe mbarama guere goɗɗo fay goto haalata wona booni wona fay nokku ɗum kayɗe andi gasta torra fuu garɗo eɗen kaani kolle metti meɗen so wari e lamme on kolle metti meɗen so wari e leydi ndi kolle metti meɗen ɗum woni yeru ko waɗi joni sewari ko so metti en jalten kollen mais so fulɓe mbarama du pati deƴƴan en mbawata deƴƴude ko waɗi fulɓe ka fuu joni ka en natti haalde eɗen andi faylu 4 mars en fof eɗen andi ko waɗi sosoɓe en ko ñande nden ina wona ɓe goni activité maɓɓe sosoɓe yimɓe ɗo goni nangede fa wiyama won mayɓe tumbuɗe e kore no piya ɓe goni ley salle ɓe kella ɓe mboma honɗu e bondu e ko ɗum wawata gassude ɓiɓɓe fulɓe warteɓe ko ɓiɓɓe leydi so wonko heeɓiɓe wajibi enen de en jaltan kollen so tawi tooña mais so tawi wona tooña neɗɗo kañum hooƴi malfa so yeeyi gando wi goɗɗo joom malfa so warodura ɗum ko walana en ɗum ko kañum tooñi hoore ɗum ko laam o tawreteɗen mais so tawi jomum ko civil waɗali fay hunde batte ko woni tan warda no tilsi jalten kaalen kollen metti meɗen par ce que ɗum wallata laamu o ko ɗum nafata laamu o laamu o dumi taƴƴoren wona hono mo yiɗi wadde en ko boni tan hana on laamu joom hakkille watta ɗum woɗi ɗum enen ballataɓe fa hena ɗe gueɗe cela hakkude men gaadu ndaaren hono gatten fa so tawi ardiɓe en ɓe mbawata haalde cuusta haalde na fay so goɗɗo wari fa walla en ɓe lundoto ɓe liddoto ɗum ɓe kolla koɓe kaali ko ɓe tawdaka hen ɗum woni yeru eɗen andi hoorejo leydi won mbiɗon ɗo pulako ko woni waɗede sahel eɗen andi hooreɓe men won yaltuɓe jeddi eɗen andi yeru mura en honɗo e bandu en ko waɗi ko heewi
ko fahan jama o no yeddodira no ronki fu famde ko woodi fay goto filta ko famde laɓɓinde na eɗen andi yeru bunti eɗen andi ɗum hewɓe kollayi anni e muɓɓen e majjum fa Allah hokkiti en gonga honɗo e bonɗo en woɗi ko mbiyammi tan ina haani enen fulɓe tinnoɗen patikulen haalde ko gaɗteɗen ko tinnoɗen patikulen haalde ko gaɗteɗen ko tiiɗallaji garɗi ɗi fuu en jii eɗen deƴƴi fay goto haalata fay goto wiyata fay muɗum ñande fuu en kulɓente tan eɗen ɓeyda hulde ɗum gasanta e leydi meɗen ndi wajibi kina kucciten ko wari e meɗen ko nanguiren Allah gaɗen no watte fuu ha jaam warta e leydi meɗen ndi tawa en torrade fay goto ɗum mbawmi ñagade pulako tinnoɗen kucciten e walde meɗen mawde fina tawa ɗum woni tabital pulako so nini nde andi nde wawa darade e hokkitinde hoore mayre fa jaam warta e leydi ndi e leñol ngol nde natta e wadde fina tawa nde acca leñol ngol dara noye gollirta pour que jaam e deƴere warta e meɗen ko ɗum tan wawi nafuden ko ɗum wawi nafude leydi ndi par ce que hoolare natti pullo kaka ko waɗa hannden fuu na gasa mais leƴƴi ɗi fuu memaɗo fuu yaltan haala sana fulɓe leñol fulɓe ngol tan hannden heddi hulde haalde waɗi ɗum eɗen kaani hulde ɗum eɗen kaani salade ɗum eɗen kaani darade pour que jaam warta ɗum mbawmi noddude nde leñol ngol hannde sabu ko watta kono metti so ɗum yalti en taykima balɗe ɗe may wor horeji keewi sanne en taykima wor horeji no keewi ɗum wakkati fuu attaque ngaji no gaɗa na gure no kippe no cume no yimɓe no masimbine woɗi ɗum ndu daaren hono gatten fa ɗum timma yalla jaam no warta tiiɗen e duwawdu tiiɗen e duwaw tiiɗen e duwaw daaren nangoduren pati kulen du pati kulen par ce que gueɗe kewɗe hannden ko ɓuuri hewde fuu natti fa ley yimɓe ley wonɓe jeeyaɓe le leñol men ngol jaati ɓuuri huccintinde en torraji jogaji ko kamɓe ɓuuri wiide en gueɗe yogaji ko kamɓe ɓuuri hewtinde en kulle kewɗe ɗum fuu kina gaɗinen ɗum hakkille ɗum fuu par ce que en galda ko ɗum waɗi so ɗum wawi waɗude so wona ɗum fuu so ɗen nangodurno eɗen takkodurno en fuu dayan ko en mbawa ka waɗede neɗɗo men fuu memaɗo nangaɗo pati kulen yaltude kollen so tawi o toñaɗo neɗɗo meɗen fuu masimbinaɗo pati kulen hollude metti meɗen so tawi toñaɗo neɗɗo meɗen fuu mo wuuro mum egga na hona na suma pati kulen yaltude hollude metti meɗen ko ɗum tan wawi nafude en woɗi so leydi ndi ɗum woni laamu o kam du noddi en noddi ɓiɓɓe leydi taweɗen hen so noddi ɓiɓɓe leydi pour que jaam warta taweɗen hen so noddi ɓiɓɓe leydi pour que kaɓowo taweɗen hen hunde fuu ko laamu o noddi fa jaam e deƴere ko hawrenta leydi leñol ngol fof eɗen mbawi tawede hen mais hunde fuu ko laamu o waɗi ko boni e ko bonnata leydi ndi fof eɗen mbawi hollude metti meɗen kollenɓe ɓe kana wadde ɗum min ko ɗum woni yiyande am ko ɗum kanɗen wadde pati kulen halde pati kulen halde pati kulen halde ko ɗum woni noddami leñol ngol so ɗum yalti en foof miɗe duwono en